Woɓɓe kay yo Foore, ya wona Fuuta. Ɓe darja ton. Woɓɓe yo Afrique, ya wona Europe. Ɓe barka ton. Woɓɓe kadi iwa ton, ani ko ton wiya no weli, ɓe ara ga, tawa ko ga ɓe barka. No woodi iwoɓe buy Europe, leyɗe portoji maɓɓe ɗi. Ɓe ara ɗo, tawa ko sokaaɓe. Ɓe hewta ga, ɓe jonna ɓe projet ji. Tawa ɓe mari ga valeur, ɓuri ɓe sokaaka ga. Na batte ɓe sotti. Hanti ɓa a yeetike lan hiɗa faala yaade. Ɗaɓɓere. Welimmi. Mi weltori fota. Ko waɗi no mi welti? Si ɓiɗɗo ma waynike mo, mo yaade ɗaɓɓere a weltike, ko ɓayɗa hoolimo. Si ɗa anndi ko huɗaaɗo, a weltoto ko yahi kon, kono a weltotako kadi ko yahi kon. Ko sabu no ɗa anndi nafoore watta. Goɗɗo si nafaali hoore mum, naa o nafata. Kono duwanaaɗo si yahi, o nafe hoore makko. O nafa man kadi. O nafa julɓe ɓen. Yaadu ma ɗum, ko piiji ɗan mi yooɓinte. Piiji ɗan. Yooɓaɗa ko wiyetee kon, hara yeggitaali julde ma nde. Hara yeggitaali diina ma kan. Hiɗa anndi jooni no woodi woɓɓe ko leyɗe ga, si ɓe yehi, ɓe ƴette piiji, ɓe jonna ɓe fii mbuuɗi. Ɓe accita diina maɓɓe kan. No woodi, ɗum le ko majjere non. Ɗum watta ɗum few. Ko majjere. Allah danda hakkille an ɗen bonde. E mi ɓuttane ɗon seeɗa. Ko wiyete kon aduna. Na aduna woni fus, tagaaɗo ko fus. Firano alaa ko geraali. Wallay te be o maaya. Alaa ko geraali. Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alaa ko ɓe geraali fii diina kan. Allah hiɗi ɓe. Allah okki ɓe kadi hiɗɓe ɓe, ɓe Allah hiɗi. Kono te ɓe ɓe feƴƴina. Ko non woniri. Awa wota gooto jaɓu. Si a yalti ɗaɓɓere, acca ñaamu ngon, jokka nano ngon. E ɗaɓɓere ma nden. Nanike? Acca ñaamu ngon, jokka nano ngon. Ta jaɓu ɗum. Nafoore waɗata. Ko waɗi, mo sekkike aduna. Tambiɗo aduna no wayi o sa waɗi ndiyan e debeere. Siwoto ka. Nde ɗa hewtata fof si'i. Awa tambiɗo aduna ko non wayi. Tambo diina kan, kala ko wontirta. Hara fenaali ye. Hara ñaamaali ko woni o. Hara yaali ko wonɗo o ye. Hara yejjitaali leñol ma ngol ye. Leñol ma ngol taw. Wota yejjitu. Ina fii kam baabe en ma. Ina fii non ɓeynguuli ma ɗin. Hannde min e ɓeynguuli ma ɗin, hiɗa jeyi men fop. Kono non ɓeynguuli ma ɗin, anndu ɗa jeyi ɓe de. Ko sabu fii wonno. Hannde ɓen, ko ma ɓe jooɗi. Mi anndaa so a nanii moƴƴa. Ɓeynguuli ma ɗin ko an addi ɓe ɗo. Ɓen non ko an soti. Hannde hay si ɗa soki, a ñawloto ko yaasi ɓen ñaama. Min a heɓeede ma, a taw lan wakkili. Hinaa mbuuɗi ma ɗi mi fembir ma. Hinaa mbuuɗi ma ɗi mi jombiri jumma ma. Hinaa mbuuɗi ma ɗi mi darniri ɗo. Ko barki kin. Awa min a waɗanan, a waɗana lan, a taw lan waɗaneede mi waɗanta kadi. Ɗo e yeeso kadi mi waɗanta ɓa Allah hokki lan mo ina huɗaaɗo. A nani ko mi haalan ma ko? Wota wujju goɗɗo e. Wota fiimuye. Wota yaruye. A nani ko mi haalan ma ko? Wota yejjitu ɓeynguuli ma ɗin dey. Nani baale. Hiɗa anndi oya ko soyiɗo. Hana yejjitaali. Nani? Mi torike ma, mi jeeji ma. Waɗanan no yo Allah waɗu barke e ma. Yo Allah moƴƴinane laawol ngol. Yo Allah moƴƴin ko fokkituɗa toon. Mi torike Allah kala ko faalana e ko ɓuri ko e moƴƴude. Yo Allah newnane, newnane kala julɗo moƴƴo Allah hokkora ma ɗum ɗo. Mi weltanike ma nani. A teddina Allah teddinde kala ko yaɗa. Wota jaabo mawɗo de. Sabu am min jaaki baaba. Nani? E mawɗo banti ma, tuɗɗirta kadi. Nani? Waalo, inna ɓe accane, har kamɓe koye bonnuma, inna ɓe accane. Feƴƴa nani? Ko muññiiɗo fooli. Nani? Mi weltike ha. Gasiide. Gasi, jaaraama nani? Jaaraama. Yandi, yandi. Muññondire dey. Muññondir kono ɓeyde kadi. Isa. Yandi. Muñño ɗon fota. Haa ɗon anndi enen e kawtal ngal haa ka feppuɗen ɗo. Wallahi. Ka gooto Heɓu ko metti ɗum. Gooto e mon heɓu ko metti. Yandi. Kala ɗaɓɓituɗo on onon terde taw yotto. En faamondiri. En faamondiri. Allah. To memmi ŋaala ɓaawa yandi. Hay goɗɗo yenni on. Wi na biro mo woni biro mo, wi awa. O wi na baabe mo woni baabe mo, wi awa. Waɗataama hay huunde nani. Ko kanko sonjoto. May. Fi Allah yandi. Awa. On jaaraama noon kadi. O waɗon doy ko laawol. Awa, awa, sande. An, tawi ko ko waawɗum. Wallon mo. No mi anndiri noon, miɗo anndi noon. Awa, wona. On jaaraama. Waɗon doy. Accee wullugol, fii Allah accee wullugol. Accee wullugol. Yiltee ɗo. En humpondiray. Nan, en humpondiray si Allah jaɓi. A waɗon doy na? No mi hewtiri ka saare. No mi hewtiri ka saare, si Allah jaɓi, mi winnda e leeter, mi jonnana. Nan. Allah yo hewto e jam. Amin, amin. Allah reeno on, amin. Ara on haɓal nan. Don haɓu yandi. Yandi. Timmu may. Timmu may. Andi a sella. To wulli, o wullinay lan. Sanjino kompo. Allah reeno on, o nani. O nani. O nani. Banke fi Allah. Allahu akbar. Mi haalano ɗum ɗo gasata. Aha, gorko pauvre jomo mara hay ka waalo. Aaden burureejo e jombu rewɓe tato. Ko ɗum mi wowluno. Kono ɓay noon ko wolɗa o yimɓe ɓen no, ko nangu innugol lan añimo, lan añimo. Jooni noon gorko on yehi accii mo ɗo. Min noon yimɓe ɓen fof harno noddude lan yeeto lan. Inna wo e o joomon no weela wona e balɗe tati ɓe sagginaali. Hari lan sikkude ko sama kala jooni noon. Mi sikki rewɓe tato ka hawtondiri. Haray ɗon kanno ɗo, on tigi dogay. Hakkunde e Allah gorko on dogay. Nene. Jaka. O dogay. Kono waɗi? He, Allahu akbar. Ko fii o jaajiraawo ma mo wolata fii mum ɗo ñande o ñande. Kono waɗi mo? Moodi makko dogi. Moodi makko on no mari dépense tato. On aaden remoowo, aaden tampuɗo no mari dépense tato. Ko ɗum mi yetino, min mi tawaaka, mi tawetaake. Jooni noon, ko kamɓe anndi no ɓe gerata. So min on ka suudu an ɗo, ka suudu an ɗo, ko dépense men enen ɗiɗo min mari. Si a inni a ƴettay ɗo ñiiri naɓanaa mo, an on, haray naa min heɓu ma. Min ko fof mi mari ko min. Nene, nene. Mi sustaago e wolde ara ni nene, nene, nene. Ko fii makko on ɗon ngirmitaade ɗo non tun, ɗon dari ɗo, mi sukoto ko problème ngo heɓu ɗon. Ko mi inni moodi makko ƴetti dongal ngal toonata. Rewɓe tato e mo mara hay ka waalo. Hatta o doga. Moodi makko dogi. A nanaali? Mi nani. Ah, awa ko mi jaɓɓi kadi. Kono mi yewta e on piyon gootum. No feƴƴiri non o muññi ɗo haa no iwri ɗo ni. Ɗo feƴƴi. O yehi ka makko. Anndite kadi ko non ɗon kadi feƴƴirta ñande goo. On sonjaa ɗon kadi ñande goo seeday ɗum no gasa si tawi Allah no yiɗi mo ɓurta. Awa, mi fanki. Ɓay ko mi woli woɗa mari réponse ko jaaboɗa lan, ko mi woli woɗa mari haala ko woola. Mi haali. Ko min ni tun ñiiri si mi waɗaniima ɗo ñiiri. Mi naɓantaamo. Ta naɓan mo de. Tan hulu ɗum. Si a naɓaniimo. Tan hulu ɗum. Si a naɓaniimo a ñaamataa ɗo an kadi lewru si mi naɓantaamo, soobee mi naɓan. A walanni. Kono ko Allah, ko Allah okkorta mo ko ñaama ka on. Lan ɓur ma anndude ko. Ɓay ko ka dewgal makko o jooɗi. O muññori fii Allah hewti annabiijo. Allah okkoray mo ko ñaama. Yo Allah okkor mo to. On kadi ko Allah wurnata mo. Ɗa anndi a Allah windani, kala ko Allah windan ma ka tiinde ma ɗo, a maayata a hendaaki. Mi nani ɗum ɗo. Jooni noon hakkunde ma e Allah. Ɗa anndi ko ɗo mi yeetino ma. Min ni o, taw okkitiri ɗo inuɗa ko ɗum, o okkitirte ma ɗum a wartoto ka. Na nen wolirnoɗa? Mi newnan ma ka. Jooni noon na kanko, na an woni maayde. Ko kanko woni maayde. Ko kanko woni maayde. So maayi ni, ni nene, ni nene. Allahu akbar. Nene, ni si o maayi, haray ko balɗe makko lanni, na sonja wari mo. Eyo, an mi sustaago e So maayi fen ɗo ni, haray ko balɗe makko lanni, haray kadi on tigi no yallani mo fii Allah hewti annabiijo. Ko mi toroto noon Allah ko yo Allah junnu balɗe makko ɗen, junna balɗe men ɗen en fof. Allah okkoro la kay ko mi okkora mo, ɓernde makko ɓurta. Allah, min ko fii ma ani min mi. Aha, sa du'ike ɗin duwaaji ɗon, ɗum ɗon welay la. Yo Allah okkoran, mi okkora on. Ɓernde mi okkora mo kanko kadi, hara ɓernde an nden. Awa bonni fof, ɓay a ukkori innde makko ton. A ukkori innde on ɗon to a bonni few. Har lan innude Amina. Sen yewtay ko mami wola fi on ɗon. E awa ɗum ko haaju. Ɗum ko haaju. Lan yaade ka Ibrahima ɗo gore jam.